musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa siftinde on eɗen gone yewtere men buuɗal yurmede e dawal ɗimmala taw kadi koɗo hande buuɗal yurmede ko musidɗo men ceerno Mamadou Salifa Mbaye taw kadi ganduɗa ko jeeyaɗo toon to Néré Walo noon jeeya koye lappol palol Dande Maayo banggue leydi Mauritanie kono kadi sikki ala maayo yonani keerol. ceerno Mamadou Salif Mbaye en garti e yewtere men buuɗal yurmede oɗo saaha mo goɗen eɗen paye namdal gongal taw kadi koye defte ɗe binduɗa paɗen joni koye Foy Tafam amin namdi holko fisɗum e deftere nde holko nde yahata bisimilla maɗa seydi Mbaye. jarama seydi Sar ko noonne kadi bandiraɓe heɗiɓe tedduɓe heeɗiɓe Foy Tafam ko gueɗal bangal fayida ko ñeeñal jomiraɗo ene firta e arabe koɓe mbiyata albina ad-dawi walla tarkib dawi tubankore wiyata ɗum ko la photosynthèse enen mbiɗen ɗum ko Foy Tafam walla Foy Tafgo Foy ko foynere tafde ko tafete koko fewnete holko ɗum ɗo woni Foy Tafam ko tumande nangue feeri nangue subaha caafe ɗe gummo toon jetto leydi so jettima leydi puɗi ɗi e mbanodiri ndi heɓɓoɗen caafe tafa hen gueɗe taw ko ɗeɗo gueɗe goni gurnoje ɗe ɗum ɓooyi ko ari e dow leydi caggal nde jomiraɗo subhanahu wa taala gasni tago leydi ndi ene jeeya ko adi hen ngal ɗo gueɗal saabu adan weeyo ngo ko metan tan wonno hen moƴƴanano neɗɗo e kulle ɗe foof saabu neɗɗo fofata ko oxygéne yaltina CO2 joni noon ene waɗi tagoje ɗe jomiraɗo subhanahu wa taala tagui ɓe mbiyete ko les cyanobactéries ko ɗeɗo mbahliti weeyo ngo ha wayi hande no wayni ɗum noon ko wawdede wadde ko wiyete Foy Tafam ummade tan e foynere puɗol walla mbanodiri jagga ndeɗo foynere tafa hen sukareji e protéine aji e gueɗe goɗɗe ɗe ñameten kañum ne ñaama hen kono kadi e hoto jejjiten enenne koye so tawi en teskitima puɗol koko dariɗo yiiɓiɗo gotel holno ngollo puɗol wurti holko ngol ñamata ɓayde ngol yahata jeere ngol yahata duggere kono e ngol ɗo e ngol mawna e ngol yeeña e ngol jibina holno ɗum yarata caggal nde abbere naati leydi eɗen gandi abbere ene waɗi ñamri wondi nder muɗum e nder ndi ñamri ko nden abbere nde nan toon ɓinguel nguel ko ɓiɗɗo ruuk toon woni aludere nde ɓiɗɗo nan toon eyyi yantude ene huura noon ko wiyete albumen ɗum woni e nder gawri meɗen sen cokki ɗum wonata gawri condi ndi kono e nder condi ndi ɓinguel nguel ne wonno toon walla nani toon nani hen nguel ɓinguel caggal nde ngufu ngu siiɗi ndiyam hankkandi ko wiyete piɗɗital ko waɗi arabe wiya ɗum ko asubat français wiya ɗum dormance wonno koye saabu abbere fuɗɗata tan ni joni noon so tawi fuuɗi jallugol gotol yaaha leydi gongol ngol ngabba dow so ngol ngabbi dow jiiya tan ko berem refini jalta ko ɗo ko wiyete Foy Tafam fuɗɗoto Foy Tafam o ko mbawka puɗol ngol e wawde jaggude ɗen caafe e hutorade ndiyam ɗam siiɓoto fewna hen gueɗe ɗe ganduɗa ko callalol muɗum ɗum ha yetto ko wiyete cycle de Kelvin ko toon sukareje ɗe e fawade e CO2 woni gaz enen mo goppitten o CO2 o puɗol ngol heɓɓo ɗum yantina ɗum e gueɗe ɗe jogui ɗe watta ɗum sukara walla watta ɗum gueɗe goɗɗe ɗum puɗol ngol hoore muɗum ñamata koye muɗum yeñata
ha mawna koye muɗum fewnata gueɗe muɗum foof enenne kadi so tawi fiindi waɗi ɓiɓɓe ƴetten kutorɗen ɓiɓɓe ɓe walla enen e jawdi nde tawno puɗol koko wiyete welliti guura ko enen goni ɗowiɗe guura kañum to woni ɗo ene wawi tafande hoore muɗum ñamri muɗum taw ummi tan koye cafenangue jomiraɗo e ƴettude cafenangue e siiɓade ndiyam kañum e sewdo gonɗo e weeyo ɗum ɗo puɗol ngol wattata ɗum ñamri jomiraɗo subhanahu wa taala joofima ɗum ha joni e kawisaji ɗi kalmin to wonde o to wi wa subhi ida tanaffas wa subhi ida tanaffas ngol ɗo puɗol go kalɗen ɗo joni ko so ɗum waɗi oxygéne gummiɗo e ndiyam ɗam ene rimɗine ɗon puɗol ngol ne woppita oxygéne puɗol ngol ne woppita oxygéne san ƴeewi noon ko wiyete ɓinɗe woni gueɗel ɓurguel famɗude e gurguel e nder gonguel e nder enen joni sen ƴeewi joni ken milliard ɓinde ɗe ɗo ɓandu goto meɗen ko milliard ɓinde woni des cellules ɗin hay puɗol ngol ne ko noon wayi sen ƴeewi tan cellule aji bermerefol no wawi wertade ni ene heewi gotel hen foof so woppiti oxygéne ene woppiti oxygéne firti lekki ki yaltinta oxygéne ha heewa wadde subaka law so tawi nangue feeri ɗon poofgol manngol ne yalta ɗon leɗɗe ɗe foof no poofirta ni tan kañumen ƴettude ɗumen CO2 ƴettude ɗumen cafal ngal e woppide ɗumen oxygéne wonata ko lawol gotol wadde ɗon ko fofade mawdu ummoto subaka e peeñgol puɗgol nangue wadde ko ɗo jomiraɗo wiyata wo subhi ida tanaffas te enen eɗen gandi oɗo oxygéne ko oɗo oxygéne jogui kala ko wuuri e dow leydi to banggue poofgol woni enen woni kulle ɗe woni lekki ki e hoore muɗum ene foofa hen ɗum noon ko ɗo nafoore lekki ene jeeya e walla ni garwaniji nafoje lekki jeeya ɗum noon ko sifade tan seeɗa ngal ɗo baɗal holno ɗum yarata guila ɗo ko wiyete chlorophylle ko kañum siiɓoto wawi jogui hat tan wawde siiɓade caafe ɗe hono no panneau ji meɗen solaire hande ƴettirta cafenangue battira ɗum casam ɗam woni kutorɗen ɗum e batterie aji men e téléphone aji meɗen ko noon puudol ngol gollorto son jiiɗi famde laaɓi labti waɗi fayida no fewi ɗum woni foy tafam ko deftere wiyete noon ko an ɓulni windinde amin namdo so tawi nde yalti walla nde yaltani ala deftere nde jaltinmi so wona deftere wotere nden ne ɓooyi gila e puɗi fuɗi nden woni ɓe jeehi ɓe gartani nden ne ko deftere tan timtol lawol meɗen kono keddiɗe e kala mbaɗi gon sappo ala hen fof jaltude ɗum tawno no gandirɗen ni tan on en jetti Allah kono tan ko hen wona e fawade kadi e goomu Fuloye Witto so Allah jaaɓi ma en gonɗen koye ƴewde laabi holno ɗeɗo gueɗe hayso tawi wonani e mbadi deftere wona e mbadiji goɗɗi e ko way noon ɗum noon ko eɓɓoje goɗɗe goni ɗon ɗe cuwataw ni hankandi cuwataw ni hay jibinede ɗum noon en jorti tan Allah e wonde moƴƴo ma wonde ɓuura wawde naftorede musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en kewi haalde mbiɗen tinnuɗen e wittiyankoɓe men ha tente windiyankoɓe men nde tawno neɗɗo ne haɗa hoore mum ɗoygol jamma hinkiƴino gam yidde ɓulnade windude taw kadi janggo wawa jangguede beele moni kala yiito hen hoore mum ceerno Mamadou Salif haade men artude leɗɗe ɗe nafoore leɗɗe saabu ne heewi en jii hannde gonɗen koye wasde taaridi kono haade men arde hen namdal Fadima oɗo saaha mo gonɗen pular ne jangge no fotiri kala mbetiɗo hen no wittoji ɗi mbatton eɗen gandi koye pular mbatton ɗum oɗo saaha tene kadi mbeɗen jangge heeɓe fama muya mbito ɗon jogui ɗaminare o so tawi waɗama hande duuɗe men pular ma en janggu mbiyeteɗen jogui ɗen duuɗe eyi a jarama no fewi nde tawno ko mereteno foof ko ɗum meranteno so yimɓeɓe ne jaaɓa tampude jaaɓa gollade e warñude Allah andine wayi mettude nde wona jooɗat tan aɗa winda walla ko way noon kono ala ko gueɗe ɗe ganduɗa godano e ha tengti e kelmendi ndi e ko way noon godani ko alay saago ma penta
ɓulnade ɗum ha feewa ha regonde ko ɗon kadi woni saɗede noon ko yettude jomiraɗo tan kono so ɗum waɗama fandare muɗum ko beele ene wawa waɗi yeeyde e duuɗe meɗen so wonano tan no leñol ngol wayni walla no gonka leñol ngol wayi e nder leyɗele meɗen tawanno ko en diwiɗo en saabu guila 87 duɗal ɗemɗe gendiji Mauritanie wonko fuɗɗino waɗede kono won paali baɗaɗi ha ɗum wasi yaade ɗum noon ene jeeya e pandale goomu Fulay witto ko wawde darnude janggo e jaam hono ɗen bittirɗe mawɗe tawa ene mbawa ƴañde leyɗele men ɗe walla holludeɓe wonde ngal ɗo ɗemgal koye ɗo jeeya e ngal foti janggede sukaɓe maggal ene poti janggude ngal jangguira ngal kadi e ɗemgal magga e neniwal ngal e on saaha so tawi wiyama oɗon mbiya yomin janggu holko mbaɗɗon tawa ko wayni hen e yalteno holleɓe ɓe mbawa janggude soɓe jii ɓe kanga eɓe gandi ko gandal woni ɗo hono gandal tubakiri ngal walla ko way noon firti ko pular minen min diwti wiide pular ne wawi tambade gueɗe goɗɗe ala min diwiɗi on min golli ɗum koye golle muɗum wona ko pirɗa ɗo ko foof ko kelmedi pular andi pagguiɗa foyta fam wona français wiya ko albina addowi to arabe photosynthèse ga henna eyi so tawi en mbi comɗi gabbe ma en gar hen joni c'est des angiospermes nabat zatil bouzour ko ɗum ɗo noon ko ma mbiya ko ngal ɗo pottital ngal ɗo booli pottital addani min wawde wiide ene wona saabu a janggui e arabe a janggui e français holko haɗi mbatta ɗum e pular ene wona ɗum noon ɗemɗe keddiɗɗe gona tellinade tan no ɗemgal men ngal tellinira jomiraɗo nde tagui ɗemɗe ɗe kanƴe foof kode gote ma mbiyani pular o eɗen mbawi hutorade ɗum sibabude so tawi en gandi cañu ɗemgal ngal ma en ɓuur wawde hutorade ɗum nden noon ko ɗum ɗo woni fandare amen tigui rigui ko duñmin hande warñude ko beele janggo e jaam sukaɓe meɗen aroyoɓe wona minen wona enen ɗo min somi wima foyta fam ne wawi taw naftatama haydara kono janggo e jaam somi wi ɓiye o foyta fam o jangguinama e duɗal o mawnidi hen goho ene wawi wonde gollorgal makko natta tan wonde jangguingol kono ala o wona o yalta ko ingénieur agronome o yalta walla arabe ni no français e arabe ni o yalta ko médecin so tawi en kaali haala embryologie sen kaali haala paludisme ma en garo yeeso gurdam ɓowɗi e gurdam kulle ko ɗeɗo gueɗe gonɗen e wittude wadde firti ko ɗemgal ma mbiya ko wayno kono kutorgal ni sen ƴetti baignoire walla ko way noon a waɗat hen gueɗe ma tan eyi ngal wona noon oolal walla bulowal walla ko way noon ɗum wona haaju nawowo cammeje o ko cengalal tan sa pentiringal mbulari e sa pentiringal verte ɗum noon so tawi a jangguiringal e pular sa jangguiringal e arabe sa jangguiringal no jiɗɗa fof jangguirɗa ɗum kono hawroyta hande eɗen gandi walla minen kam min gandi saabu min gadimi janggude ko arabe ha kemmi bac kemmi ɗum koye science kono jeyami université wan noon ko bilingue tigui min jangganno ko français e arabe tigui min dañani caɗele wawde janggude jawlade français o hay anglais o min ngala e on ɗen caɗele ɗum noon firti ko janggo e jaam so tawi jomum janggui e pular en yaadini hen français ne yaadini hen arabe walla ne yaadini hen ko yiiɗi foof janggo e jaam so ene te ɓurata raɓɓide cukalel jareteguel duuɓi jeetati jeeɗiɗi sa nanniguel e nder école français walla anglais walla arabe mbiɗa ko yo guel fuɗɗita ko guel anduɗo saabu e guel andi mbabba e guel andi puccu e guel andi ɗum ɗo kono so guel ari toon guel wiyete ko haala himarum ɗum ɗo ko an ɗum ɗo ko cheval firti ko puccu o e mbabba o nan ɗo e guel andi de kono guel jangguinte ko ɗemgal gongal ngal wona guel fuɗɗitto ɗum noon ko sodorde pular ko sodorde wonande leñol meɗen so tawi eɗen jiiɗi ɓamtade ala leñol ɓamtigol taw wona e nder ɗemgal muɗum wodani a jarama ceerno
Mamadou Salif Mbaye golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ma tinnoɗen no fewi no fewi no fewi oɗo saaha mo gonɗen mboɗo heewi wiide kala ɗo jaranoɗen ko fate banggue mahade kuuɓeje towɗe sodde galleji ya taw hande ko duuɗe mbatten saabu ɓeɗo henna wittiyankoɓe e ɓulno dutto kadi tafan en kelmedi taw kadi ciggiti ɗum tigui rigui koye nder ɗemɗe goɗɗe ko janggete ɗum foof piré watte ga deke noon jangga ɗemgal ma daña fandare moƴƴere ɓuuri eɗen natana namdal gongal ko wayno coomɗi gabbe ko deftere tene kadi a windi ɗum amin jiiɗi andude holko ɗum firti eyyi coomɗi gabbe hono no inde nde holliri somden hen abberen hen firti ko gabbe ɗe ɗo ɗe goni ɗe koɗe coomaɗe e ɗo gabbe ɗe to goni ɗo koɗe coomaɗe sen dokki yeeru sen ƴetti dokki yeeru mbiɗen mongore walla limogore walla ko way noon walla ko way noon walla sammere makkari walla ko heddi eɗen jii makka wonata koye wufdu mum koko soomi mongo aludere nde woni ko nder limon koye nder muɗum woni ɓiɓɓe ɓe ko toon goni wadde firti ko ɗiɗo goni ko mbiyeten coomɗi gabbe des angiospermes ko nder woni saabu eɗen jogui puuɗi goɗɗi kañum en no wiyete gabbe mumen ko poylolli gabbe no kewmi wiide ni ɗin ko poylolli gabbe puuɗi foof so tawi en beelama eɗen mbawi serdude ɗumen lawade ɗumen saabu gandal lawagol ne ɗon woni peddinol walla fedde rokku ɗumen fedde puuɗi koɗi nandi ko foof won toɗi certi ɗum ko tagore nde way noon so tawi en ƴeewi ma en taw ko wiyete mbanodiri so tawi en ƴeewi ma en taw ko wiyete ganga puuɗi ɗum ɗo wiyete ko les embryophytes sen kaali tubankore embryophytes ene fecco e pecce ɗiɗi ñaaɗa gendude e ɗaata gendude walla ɗaata puuɗi ɗaata puuɗi ɗi ko ɗum wiyete les bryophytes ñaaɗa gendude ɗe ɗum woni ko wiyete trachéophyte wonande anduɓe jaafa ɗon komi waɗirni tan ko beele eɗen ganda kam ko gandal woni ɗo wona ko gandal kadi towgal jangguetegal e nder université ji yo yimɓeɓe hankkadi pertu ganda oɗo pular ko kange woni ɗo wona fijirde eyyi nani yimɓe e janggude pular fewte nalankagal walla ko way noon ala walla jime jimɗe haaɗa ɗon ala yo yimɓeɓe ɓeydu miijoji ɗi ganda ko ngaalu yimɓeɓe jogui ɗo en eyyi ɗi mbiɗen ñaaɗa puɗɗi eɗen jogui kidiɗi jañal hidade eɗen gandi ko woni hidade eyyi peeñɗi jañal kidiɗi jañal ɗi ɗin ko banggue kono ɗon joguiɗen ko peeñɗi jañal dokkata en poylolli gabbe e coomɗi gabbe wadde asko puuɗi nani ɗiɗo ko poylolli gabbe ɗe koko puggini eɗi goodi ɗen puuɗi ene ganda kono coomɗi gabbe ne goodi nde ɗo deftere noon haalata ko haala coomɗi gabbe silaji mumen woni sifaji mumen noɗi mbayi noɗi peccori kanje koye majji saabu eɗen gandi ko ɗeɗo mbiyete puuɗi ko mbiyeten puɗol walla lekki ko ɗum ɗo ko woni coomɗi gabbe ɗi wadde kanji ɓuuri hewde kanji ɓuuri yajde kanji ɓurɗen andude nden noon eɗen mbawi feccude ɗi gila to ɗaɗi ɗi gila ɗo ko wiyete koslal ngal woni la tige gila kadi e sayande nde puuɗi potani wona ngal ɗo gandal janggata ko no ɗaɗol ngol no puɗol ngol fuɗirta ko ngol hatujini e gueɗe nenɗe ummade leydi beele ene wawa mawnude ɗum ɓuuri yawrude no fobre nde wayi no berem refi ɗi mbayi berem refi ɗi ene dokka en wawde andidde puɗol ngol saabu so tawi en jaggui puɗol mangurowi jiida e puɗol bawami wona hunde foof ne jogui no ɗum noon ko gandal jangal woni ɗon en natanta ɗum kono deftere nde ko ɗum natani ƴewde holno piindol ngol fiidirta beele ko piindol walla fiindol woni inflorescence piindol ngol beele ɓesgu ngu ko kañum woni koye lekkiki hoore muɗum walla ko waɗi ko ndewi e gori honon tamrowi ni ndewi rendinde gueɗe ɗe ɗiɗi ko holko woni hen gueɗe gore
holko woni hen gueɗe dewe e holno toɓɓinirte ko ɗum bandiraɓe tedduɓe ndeɗo deftere haalata. a jarama ceerno Mamadou Salif Mbaye deftere comɗi gabbe on paami so tawi a yeehi defte waɗeɓe ene toon guila arabeɓe ha e waɗeɓe heddiɓe haaloɓe ɗemɗe goɗɗe kala ene janggue e duuɗe jaabi ha tirno wiiri so tawi wonti waɗeɓe ne gaara men ene jangguine leydi no remrete gabbe ɗeɗo hen comiɗe puŋñinide holno yarata mboɗo ɗamini ɗeɗo gueɗe kala bittama nana jooɗi eɗen ñaagui bandiraɓe nde mbattata haqqillaji men e ɗeɗo henne gueɗe beele ɗeɗo henne defte balle ɗe muule ɗe jalta beele kadi cuuɗi maahe beele yimɓe mbawa jangguinede sukaɓe aroɓe janggoɓe ɓe mbasa funtede ɗemɗe jarani hono en no puntirɗen ni saabu hande kalɗo men français e anglais e arabe kala ene weeli kono so tawi wonti ko gaare golloɗen hen en ɗeɓi sattanden seeɗa musidɓe tedduɓe ɗum noon mbason woɗɗude min gartoya e moon inchallah yewtere nde noon maɗe jokku ha talata so gueno haaji musidɓe ten nde tawno ko yewtere la polpolol dande maayo kadi ko yewtere yanje no fewi e guilay kawisa jomiraɗo ha yettiyoɗo saaha mo gonen musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni so gueno haaji.